Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe on calminama mona kala inde muɗum e yettoɗo muɗum min gowi salminirde noon e émission moɗon Jillu Piidi hande holmo jillu yilli ko patam lammo jillu yilli mo gandanɗa mana hoorema leñol ngol yewnini ɗum no feewi on nani gaaci ɗi on jii décor o alhamdulillahi rabbil alamin jilli nan ko Demba Hamme Sile Amanal kono noon haymin hokkude Demba Hamme konngol en calminan mawɗo ardi bonnani calminan Abou Sambou Diop calminan équipe Pindi TV calminan cameraman meɗen hono Demba Sangor calminan cuuɗi men Hamadi Hunari calminan ndendori calminan kanele kanareji kono en calminan wendo Bosiya en calmini Fouta foof en calmini ɓundu kumbanno assalamu aleykum Baba Demba. Maaleykum salam. Min calminima min mbima bisimilla ma émission meɗen Jillu Piidi mbani ba calmodira e bandiraɓe. mi salmitima mi salmini Jillu Pindi TV mi salmini gure ɗe mbiɗaɗe Kanel ko wuro lamorgo men en calmini ɗum en calmini wuro men Hamadi Hunari ko wuro fergo men to Perɗen en calmini wendu Bosiyani ko wuro joguigo ndenka men e jamanu gadano joguiɗo nafoore men e oɗo jamanu. Baba Demba alhamdulillahi rabbil alamin holko saabi yewende nde sababu mum ko enen Fuutankoɓe haɗen poti artirde haqqillaji e koye men ndewen fina tawa men ndewen ko tawɗen ko mawninen ɗum gurnen ɗum darnen ɗum sibi wona hunde jasre ko hunde timmude ardide wonde Fuutanke wonde pullo ko hunde tinde mawde mbasen yewede ɗum. machallah bandiraɓe yeɓoɓe Ayaw Pindi TV caggal ne mbaɗɗen présenté bamen Demba Hamme Sile Amanal gorko mo ndindori en mbaɗet présenté hono hoddu welndu ndu nandu hondu hono Ousmane Ba gorko mo Kañele Kanareji Ousmane calmodira e bandiraɓe e émission meɗen Pindi TV. Assalamu alaikum bandiraɓe caggal yettoral e julde Rasul sallallahu alaihi wasallam min calmini on funnangue hirnangue tawa worgo min calmini Pindi TV min calmini kadi mawɗo amen momin joddi o hamen komin almuɓe komin ɗoftuɓe wonon Alhaji Demba Hamme Sile Amanal ɗum noon min calmini on min juurima on inchallah noon bandiraɓe on paami gonɗen kuɗo e wuro wiyetego les Miro noon koye ɗo e France département 78 Yvelines ko ɗo garɗen yillade hono mawɗo meɗen Demba Hamme Sile Amanal. Baba Demba waɗi komin namdima komin jiiɗi namdadema ko heeɓani sibu ko mbatta ko ene jeri namdade hooli Demba Hamme Sile Amanal sibu ko kalta ko histoire uji kalta ɗi beela ene jogui duɗal jangguetegal neɗɗo wawa andude ɗum ɗon beela ɓornoto paɗe ma jaɓɓa naata e guure naata e guuron jangga namdoɗa bitta mbawa ɗum andude malla ene jogui defte muɗum tan ɗo winda taw winda koye arabe walla taw winda koye pulaar malla taw winda koye français. jarama si a wi koye Miro gonɗen ɗo koye galle Hawa Hammadi Samba Hammadi Moussa debbo ceɗɗo sangenajo mo Fuutankoɓe mbi ɗum yumma leñol seɓɓe mbimo président fedde Alamari
ko namdiɗami ko ko neɗɗo tawi dow daɗɗude wemnata ɗum min woni hen ko janngumi e haala woni hen ko tawmi woni hen ko dokkal Allah merci bandiraɓe yeɓoɓe Ayaw Pindi TV mbeɗa sikki ɗon laaɓi ceer en paami wonko wi tawde dow daɗɗude baba salminoni ndeysan yo Allah ɓuɓamo yo Allah wirmomo yaafamo ko wi ko bibliothèque ko wallahi ko bibliothèque noon tigui baba Demba waɗata ko jeftuɗa e fulɓe waɗa ko darnoɗa min no mbirmami nani ni sibu leñolngol yewnima no fewi kono noon alay saago kadi wodɓe calmodirɗa e yontaɓe Fouta so tawi noon mbi yontaɓe Fouta e ciftorode questeur de l'Assemblée nationale Baba Moussa Malal Bayti calminen Harouna Moussa Dia calminen Hourey calminen Aminata calminen Hawwa calminen Aboudia ha to Burkina Faso marché poisson min calmini on fedde gueƴiraɓe on calminama onon foof mono kala inde muɗum e yettode muɗum sen limti juumen en calmini pulago foof Baba Demba waɗa ko daranoɗa bandiraɓe sibo ɓe jewnino no fewi eyyi jarama a wi en calmin saɗa salmina ɗo to limtuɓe wi ɓe suudu waddu barke machallah nande Harouna Moussa Dia afo galle o ha yetti ceerno Alsane Fuutankoɓe ne kewno wiide tato foof tato Hammadou Koura Mbaye hande nene eɗen mbawi wiide tato foof tato geddaɗo Mbaye Harouna ko Gallo Dawda ko lamɗo Alsane ko ceerno ko weɓay ɓeɗo foof muyni koye indu geddaɗo machallah hande alhamdulillahi Fouta fof muyne indu makko ndenne noon aɗen calminaɓe mi wi nde yimɓe pini naate ladde goto fofo dawi ƴeewoyde ko waɗiri galle Farba Salli Allah wirmo ɗum yaafano wiyata dari e frontiére lumbi frontiére Diassere dari nangi banggue mum o goto fof dawi galle bamum yeeyi dartoyde kene ɓuura won artuɓe coodi galleji Dakar Harouna Dia ɓuuraka ɗon won maɓe terisuji Fouta Harouna Dia ɓuuraka ɗon won wamɓe bandiji nayyi Harouna Dia ɓuuraka ɗon kono tende président artira e Fouta kay kanko fuɗɗani ɗum Fouta ko ɓe ñewni alhamdulillahi noon so tawi Allah jolama walludemo o hokkatma ko ballidiɗo o hokkimo Dawda Moussa Dia o hokki ɗum haqqille o hokki ɗum needi wonno ko gorko neɗɗo hokka foof needi haqqille ɓuuri so a wi yen jooɗo jewten Fuutankoɓe min mboɗo jogo hen softede somi faami mana Faburi wiya noon wino lamɗam ne teddi mbino gandina oy ko doɗiɗo yaɓɓimi Dawda Moussa Dia e Harouna Moussa Dia jogade sawre jogade leɓe jogade fitin fof ɓeydatno kata jogade ko jogade moƴƴo mbaɗo noon mbayni dimona daña ñalade wiya ko kaari tan woni ñeeño ñeeño yaaya aduna wiya ko kaari tan woni dimam kono wona kam so ñeeño so dimo wi kaari tan woni ñeeñam wona woni yimɓe gona ñeeñɓe de ala ko wawana ɓe kanko noon on wawani ñeeñɓe foof wonaɓe Haalpulaar en ɓe wonaɓe Jolfuɓe wona Bamrankoɓe wonaɓe sernaɓe wonaɓe joolaji ɗi kala ñeeño kawruɗo mabɓe ne wiya albarka kala noon nanɗa albarka ko barkinɗo hawra so neɗɗo barkinani so hawrama wiyatake albarka eyyi yettode kadi yadata koye golle kala kokkuɗo Dawda Dia junggo walla kokki Harouna Moussa Dia junggo wiya ɗum albarka kadi wiya ɗum Dia wonno yettode yadata koye golle en jejjitta noon gawla mabɓe giɗo mabɓe sehil mabɓe Samba Tumono
dariɗo e ngawlagu mum dari e gueɗal ngawlagu o Samba Tumuna Bay mi wi sinno dawde jibitana koye ñiiƴi aɗa toon ñamdel kanko ko dimmo mo jibitinaka e ñiiƴi wona sukkudi bisimilla mbani ba bandiraɓe ɗon mbeɗa sikki on paami ɗon ko ruttude teddungal sibu haaloɓe pulaar mbi teddungal dasetake rondata hayso keesi no ɓoro walla hayso mbaari no waklo alay sago min dutta teddungal ngal kono noon min jejjitani hono Maymouna Thioune ene wonde joom galle muɗum Amadou Tall calminen mantelajol naɓe foof sibu ko heewi ko kamɓe calminen fuutankoɓe kala no mbimi nani ni sibu nde hay goto yiyande kamɓe jii nde hay goto sikkano nde kamɓe cikki nde hay goto jaɓani nde kamɓe jaaɓi wonden min ngala so wona fuutankoɓe min calmini on onon foof ko noon Baba Demba nande nanmi galle o nde a waɗi comme surprise bisimilla min jeeyam ko Hammady Funari mbiram ko kismaji jeetem ko sikki jeeɗa ko ndendori jeetoɗa ko Baba Demba hammen jettoɗa ko gisa gaskinɗa hakkude meɗen e nder hojom dabbo mbiɗa ɗi garta ɗon mi andi kam min kam nde ko mbaɗanmi ko maro ko mi dolɗo ɗum eyyi andi a wi kam nane no kemmi ɗum ɗo mbima no tawi ko neɗɗo tawi dow dadɗude wernata ɗum sa woni neɗɗo radio walla woni ñeeño walla woni kaalowo a wujjani mi wima ko Hammady Seydi e Lamine Seydi e Demba Seydi e Boubou Seydi e Binta Seydi Lamine o jibini Hammady Lamine Hammady jibini Boubou Hammady Boubou o jibini Kaƴel Boubou e Bokhara Boubou Bokhara en noon ko ɗiɗo o e Bokhara jibini Oumar Bokhara e Adamel Bokhara Oumar Bokhara o jibini Demba Oumar jibini ma Adamel o jibini Asata jibini ma nden min mbiɗa wiide babam kaw Demba Seydi o jibini Dawde Demba Seydi jibini Asata Dawde jibini mi yetta si yetta si ko semme ɗo ganda noon ñeeñaga ronɗu ganda kadi to Cheikh Oumar ari sembe ene fella jiyaji ko jaata Demba Seydi adi bismade mo hokkimo ɓiyum ene wiya yero Demba Seydi e Binta Demba Seydi ɓen jeeyi ñooro woni sisiɓe ñooro wonɓe kolemina ɓe beele ko ɗum addi daarol caaju Demba Seydi ɗum addi mbongu Demba Seydi bongo Demba Seydi o joguino ko ndimagu mbongu ko mbawgu nanagu Abdoul Bokhara yiɗi heftude ko nde o nulani Siré Di en ndimagu Siré Di ali tambata ceere mum o nulani mbongu Demba Seydi amo ari ha hunare mo jippi Demba Seydi yeeyi to ceɗɗo goto ne wiye Dewa Samba ene jeeya gasan bi ko jaggal kono ko jaabano o wi Abdoul Bokhara nene yana hem ne yiɗi heftude ndimagal jiɗmi ko ballami Dewa Samba hammi ndimagu ngu waɗɗi ari ha hunare kono wi Dewa Samba ari Abdoul Bokhara yalti wimo bisimilla o wi ko garmi ko addade ko mbiɗa ko o woni ɗum o wi wona mbiɗa yomi addu puccam o woni ngol puccuma o wi ndimagu Demba Seydi mbongu Demba Seydi o wi eyi mi nulide ngun o wi ko min jeeyi min tottimo ko sehil Baba tan mbimi yo jogo ɗon joni noon aɗa yiɗi baytude o wi ala mi anndaɗo ko an jeeyi kanko lamɗo eyyi kanko Abdoul Bokhara aldude segele ɗum woni noon o ɗaccindima ngu yeeyi o andi so memi Demba Seydi o memata Dewa Samba so memi Dewa Samba kono makko bonat koliyaɓe pellata aɗa andi ene jogui rimɓe ko farnorɓe ko holnorɓe no Dawde Dia ni ko parnorɗo ene weeli wiide o ko dimam sa yeeyi to Macky Sall to ko kornor ɗum noon woni paama so tawi a woni ñeeño a wujjani machallah bisimilla eyyi ɗum noon bandiraɓe mbiɗa sikki en paami ɗon joni Baba Demba mi accata tan jokkana en daarol ƴeewa e daarima ngol jiɗɗa tan hokkude leñol ngol sibu leñol ngol ɗo mbiyam nani ngol yewnima no feewi eyyi a namdima naane beele mi janggu ko kalanmi ko mbima wone ko tawmi wone ko jangguɗo
ko gonga mi tawi haala ni to bange babam e bange nenam fof heewi ñeñɓe ne mbiya Demba Daouda Demba Seydi wi walla Daouda Demba Seydi wi to heewi kadi wiye Hamme Siley wi walla Siley Amadou wi ɗum woni ko mbimami ko neɗɗo tewdew nanɗude wernata ɗum komi donɗo so neɗɗo jibinama ɗon noon alay saago daña gueɗal ngal roni e leñol mum ko heddi ko mi namnima mi nani deftumi hen mi jogue daari ɗi nanirmi affaire Cheikh Oumar ɗi nanirmi ko wayno yallah yurmo yaafo Cicci Darame baba Cicci Darame ko laaɓaɗo Cheikh Oumar eɗen jogui ko nanirmi hen Yero Askula ko bambaɗo jangguɗo ko jangguɗo ɓuuri ala saria ha ɓaari ko peɗɗitiɗo eɗen jogui ko nanirmi karama ko Lamine Tall to Kayi ko tanum Cheikh Oumar eɗen jogui ko nanirmi Ceerno Ousmane So ko pullo Niger naji yalla ɗaccu hawre gila komi cukalel jibinani Allah ne waɗi mi jiɗɗo Cheikh Oumar e jiɗɗo kabaruji Cheikh Oumar eyyi battumi hen noon koyngalam yaade mboɗo yiilo mboɗo namno mboɗo yurno wittude mboɗo witta guilay ko wayno Cheikh Oumar ha e Pulagu ha eno Fouta joɗori eno Fouta hoɗirno e almanagal dari a namnima nane mbiɗa adan men guila e laamuji men gadani guila diina arani ha diina ari diina naati Sénégal ko en 1040 Fouta joɗima guila e laamu Annabi Souleymane guila limore arani ndende limore fuɗɗi koye Annabi Issa wiyete en 1000 woni joni duuɓi ujunnaji ɗiɗi e 19 hande nde Fouta hoɗi ko adi ɗum Allah waɗi noon mboɗo witta ɗum mboɗo namno eyyi gandal yadata koye witto kala ko nanɗa e bindol walla jewtiɗa sa ari to woni ɗo ma dañ ko ɓeydiɗa hen eyyi ɗum woni noon ko woni maana keɓirmi gandal ngal ene jogui noon goɗɗum ko gueɗal Allah hokkimi famamuyo eyyi nande faama reena e haqqille tawa windani jimani hen waɗani kasen refto hen ɗum kadi ko gueɗal ngal Allah hokkimi ɗum ɗon amin laaɓaɗo kadi o ko ɓiyam ko sehlam wiyete ko Adama Mbow jeeya ko ɓulɗo janggi mbayla ko ndemɗori Galle Kanté naɓe eyyi ko ɓiɗɗo moƴƴo guila namde leydi ndi kala garmi ɗo e miro kanko waddatami ko tuuba ko ɓen ko kondirde kanko ɗoftatami kala to jinmi yaade machallah Seydi Kanté kono noon bandiraɓe Seydi Mbow jafoɗon ko kaalo fuujoto alay saago noon calminen Aliou Kanté eɗen mbaɗamo félicité kadi kanko e émission mo ko yergal en mbimo machallah en calmini Ba Mody Ba en calmini Samba Gueye en calmini Naya Ndiaye le grand réalisateur en calmini équipe Pindi TV foof paame ko ɗo min goni kono haqqillaji amen en toon ligguey o ko enen ndendi ɗum Baba Demba jokko yimɓe dal eyyi haali Aliou Kanté ko ɓiɗɗo moƴƴo ko ɓiyam ko sehlam eyyi wannoon puɗoyi wona laanaki so fini oñata ko darot tan puɗoyi wona laanaki lekki puɗoyi wona sehe waɗa laanaki oñata ko kay guila ko cukalel amin keptinimo ndeysan ha Allah wallimo o jokkodira Daouda Moussa Dia andi so ñeeño ambi heeƴani kanko ambani hakkude makko e Daouda Moussa Dia o wettu juuɗo yañi o ɗacci kala neɗɗo ari naaji so joddima e Daouda o ƴeewata ko gudde gaypinoji ɗum reeno ɗum ɗo wotto oto wat ɗum woppu ɗum wat ɗum ɗo ne moƴƴema wonno ko ɗum wonno ñeeñago e dimako so ñeeño ambi harani walla heddani kanko ambani kadi o wona baylel mudduji muddu feeño ɗon fo e nawde kayre
ciftorɗama ko ne moƴƴi hande mi yewtanma ɗo yewtere goo amma hande waddede radio wallay kaset ko bandiraɓe paamon goo ndeɗo yewtere ene waɗe télé wona radio wona audio wona bande mbatton ɗo gille sibu mi wi noon ɗo e Pindi TV so tawi ɗen sohli exclusivité yo ar yemin